on jaaraama laawol ngol hannde noon jogiɗen ɗo ko koɗo galle onon yeeɓiyankooɓe heɗiyankooɓe caggal yettude Allah e julde nelaaɗo yettude jignaaɓe e seernaaɓe Pindi TV e radio Teccani yetti on no feewi sababude naane tan mboɗo heɓi habaru Aliou Dia mo Ciloñ omo ummi Faraysi omo wiya min de Hamady Diop ñinam ko wiide Abou Diop seeɗa mo mbaɗɗon o ene yewti bandiraɓe nafi ɗumen caggal leydi no feewi waɓe Mamadou Amadou Ly en wiyoɓe ko juɓɓudi mawdi waɗa hen en jettiɓe kamɓe kala en jarnimamaɓe wiyeteɓe Sir Diallo en Oumou Sharif Haydara en woɓɓe hewɓe en jettiɓe no feewi no feewi no feewi hande noon ko koɗo galle joguiɗen koɗo jaam ñalli yawr ñalle jaam walla jaam hiiri won hen kiire jaam min noon mi kaɗa wiye bebbe ko firta e pular bebbe de mi kasbumi ko woni cuklel ɗum kasba kono wona ɗum kasbumi ko dal bebbe kam woni cuklel dal an ka ɗum walla wona ƴeewe rek Allah min kam min ƴeew min donki yiide ko yimɓe mbima walla ko amin hoore ma sukaɓe mbi komi bebbe mawɓe ɓe mbi komi cuklel donc mi jaɓi wonde cuklel rek wona duuɓi sappo joguiɗen gandumi cuklel janguel cuklel kam ene ɗisi haɓno seeɗa de so cukalel dañi cukalel natti wonde cukalel ɗum kasbumi de mais yimɓe jaɓani kam wadde tan mawɗo ɓe jaaɓi kam ko ha joni wadde cukalel mi jaaɓi mi jaɓani Allah e joni ɓuranma ko wonde cukalel walla ɓuranma ko wonde mawɗo hankkandi kala ko weli ɗumen tan min kam onon tan kettotomi kañum ko weli ɗumen ko nana mbaɗa weli ɗumen ko wi ɗumen ka cukalel ka boobo ka tiggoyel ka ladoyel an holko welma jaɓa keɗɗa nden inde walla jiɗɗa konde mawɗo non haɗa andi jojo a fottata neɗɗo mbima cukalel potta neɗɗo wanma yummiraɗo wima an woni yayam potta goɗɗo wanma mingel mum potta goɗɗo wanma mawniguel mum mbo kala noon a ƴettat suwa mum mbaɗa ɗum respecté tan kono rewɓe ponno wiide rewɓe oɗon gari mawnude mbaɗani komi ma bébé kono welma min kam mi añani saabu ɓiɓɓam koɓe mawɓe ɓe mbiyata kam ko tan mo mati mi jaaɓi ɗum donc mi añani wonde mawɗo ko ɗum ñagoto ɗen Allah eyyi mi jogui ɓinguel gotel yo Allah wonno barke amin ya rabbi an a natti wonde bébé eyyi na ganti a wonti mawɗo mi jaaɓi min keewi yiide makko aɗa dilla e maggo e théâtre jogo nande hen holde naɗɗa hen mi naati hen gila 2009 gila 2009 ngay ɓooyani koye can ɓooyani wallahi janki ɓooy koye ma kono nayeɓe kay nanɗo joni wallahi 2009 ene wawi won hayɓe ciwa andede wonɓe hen ciwa andede min noon Allah wallu kam natmi hen fin 2009 min naati 2010 tan yimɓe fuɗɗi kam hen andi ɗum noon ko ɗum yettude Allah saabu wonɓe tawmi toon ha joni ɓe ciwa yaltude ɓe ciwa andede donc ɗum fof ko yettude Allah holko duñma e wadde théâtre holmo jeeɓannoɗa e holko welma ha naɗa hen eyyi ko weeli kam ko ha natmi hen e ko duñi kam pour nadde hen woni biyeteɗo Tata Sène o Tata Sène artiste comédien ko kanko ɓuuri kam hen tak nadde wondo ko waɗata ko no weeli kam no ɓuuɓi ɓerdam hankkadi ɗum wonɗo sababu mi nadde hen hol magu walla film mo waɗi tan welma tan donkuɗa ɗanade tan ha jarama nadde hen heeɗi foof on mo waɗdanno e koɓe mbiyata ko gorgorlo mo giɗɗa yiide eyyi woni série mum on mo waɗanno RTS gorgorlo warna gorte warna jiguen aywalen ko on théâtre makko vraiment mo waɗi kam touché barke juma mbayam humbi on welma on weeli kam nino jouirta weeli kam nino waɗirta nino waɗirta démarche sur scène ça m'appelait beaucoup yo miso ma on nan an ko ɗum weeli koy ha miso noon sama joni noon de ɗum welmade anonto ɗum kalduɗon jewtiɗon walla a yaatu mum walla téléphone ɗum non mi noddani ɗum kaldumi makko wondo mi andano hono mbaɗanmi hami yetto e makko donc minen joguino goto koddijo kaldumi makko nde kaldumi makko o wi kam ɓiyum debbo kanko wondo ko daara e kocce ko joueur théâtre donc on wiyete ko Aminta Mbaye woni hoɗi Pikine joni yummo on ko kanko nawi kam haago makko min jewti min andadiri holli kam won scénario ne mbo winduno gila 2002 mais o alano kurko wawɗo ɗum juwan comme ko yiɗi ko mais ndede totti kam ɗum fuɗɗimin ɗum wadde répétition seeɗa o wi kam min ko an jillotonomi par la suite nawi kam arko
min puɗɗi miɗen mbaɗa répété noon miɗa fuɗɗi ya festival aji he miɗa yappar festival miɗa jaña émission won émission mo jañnomi télé goto biyeteɗo bébé walf joni noon ɓe mbaɗi kam ɗon invité joni noon garmi ɗon bébé Aïcha o yalti on émission ɗon bébé Aïcha o yalti caggal hono mbaɗɗa noon e beele mo saba moussa bi han gonɗa o a yeewi ɗum walla yani ha joni hoɗum hen mbaɗɗo fe annaɗa titi se théâtre mo jeeɓanoɗa o eyyi mi yi ɗum après gotol journaliste ɓe gari gallam ɓe ƴetti kam ɓe mbaɗi kam interview joni mbaɗmi interview ɓe mbi kam daraji a woni jontaɗo hankadi woni mi andama joni ɓe namni kam homo taki huɗum taki natmi hen mbaɗmi ɗum haalanmi ɗum comme ko kalanmami ko ni joni on ne huɓɓi oto makko woodi ɗo jahanno soodi journal fottiti miɗa hen haala makko joni o ƴetti oto makko ari ha wuram ƴewdemi yeeso jigna ɓama korejam foof ɗum woni ko weeli kam ha joni so ɗum noddi nodoto kam somi dañi temps mi yahata wuuro mum mi ƴeewoy ɗum woni neɗɗo moƴƴo woni neɗɗo labɗo reedu eyyi hol lefol ngol giɗiɗa filmude e hol rôle rogerde mbaɗɗa hen eyyi min idi jou goto film biyeteɗo ceɗɗo wiyata bëgg naa sama yaay miɗa yiɗi nenam nenam wallahi on épisode idimi jour an suɗa film moƴƴo guiɗoɗa eyyi kay joni noon par la suite après gandandirmi o binduɗo ëttu bira Samba Diaw joni min kawritanno ɗon répétition ji toya Douta Seck yonama Blaise Senghor spectacle uji ɗi mbaɗannomi ɗi fof aranno ina tawtore ɗum yii ko liggotomi ko in ɗum weeli hankadi o ƴetti kam jeeyami e série biyeteɗo ëttu bira hen jeeyami e on ɗon film ka holleñole fulɓe ka bawol bawol walla ka jambur walla ka caaliwolnajo walla ka jasarnajo ka bisnajo ka min komi jasarnajo babam e yayam fof ko ɓe jasarnaɓe holto koɗɗon e diwan ɗo jasarnaɓe tan gandete yayam de Louga jibina yaay mum ne Louga jibina ba mum ne Louga jibina nder Louga walla goye cawdiɗ ɗon ala nder Louga eyyi galle ceerno Basiru eyyi ko ɗon o jibina caggal ɗon babam jibina ko Pekkes wuuro biyetengo Ñandul Fan eyyi ñandul diwan Pekes ɗon ko nokku mawɗo koye hedde rumde lejjiya eyyi hedde rumde waɗani to ede décolle eyyi rumde eyyi e décolle minen komin wa rumde komi rumde najo komi décolle najo mi salmini Binta ceerno Amadou Oumou Moƴƴo Aissata Diary ko toon ne jeeya ceerno Malick Sow toon ne jeeya aɗa janggi français ala noon mi janggani français janggumi ko alquran wondo baba min woni afu mum debbo inniri kam yum makko o jaɓano ni yomi janggu français sabu onon toon oɗon heewi ko ɓuran keɗon jangguinede wondo minen koreji amen foof koɓe yimɓe jangguɓe eyyi babam Ousmane Alpha Coumba Jeeri woni tanam kala namne Coumba Jeeri eyyi Mayram Ñammaro Sambelal on woni tanam jibinɗo babam o noon andu ɗum fof ganda ɗuma diine ganda ɗuma l'islam natɗo décolle ma ɗum on taw natɗo rumde ma ɗum on taw min noon ko on jibini kam eyyi saabu kanko jibini sabu getto ardo mi meeɗi binta Sow min gandude komo yeeya ceeroy so neɗɗo salminimo tan o wi o jeeya ko décolle sikke ko décolle tareji mbimo mi yettoɗo so noon jiiɗa o wi décolle mbimi décolle tareji walla décolle Diagne wiyan haɗa andi histoire haɗa andi histoire mo décolle Diagne nayi saabu décolle Diagne hecci décolle tareji on gollima golle jodde badde fayida tandira moon kaptinoma Albouri wallahi ha jaggi ɗum won histoire noon ko mami yenede mi haalɗum ɗum kam welde joni hade ka ceernajo aɗa jogui ɗol ɓuurano walla ɗo jangguinde ɓuurano eyyi miɗa janggina mi fuɗɗinoma jangginde bo mais par la suite théâtre o siɓi kam doole ha gandanɗa foɗodirmi e babam seeɗa tan natmi e théâtre he joni noon an a woppi lawol muɗo naate théâtre he ha joni mini lawol ngolo de lawol ɓuurano aɗa jogui duwaw mo mbawɗa waɗande yimɓe eyyi mi jogui ɗo awo kay mo mbawmi waɗande yimɓe
ɗum noon wonɗo eɗen jogui allahumma salli ala seydina mouhammed en mbasani haydara wona ɗum ko ane bande fonde hay sala jomno waɗi ɗum ta jogui aya goɗɗo a jaama bébé Aissa Allah jaama a jaama e ngal ɗo dawal ko dawal gadnal ka koɗo galle kono wawi gontoya joom galle nde wonno mon bismeteɗo e galle so ɓooyi watta bismade e galle heeɗiyankoɓe yeeɓiyankoɓe haalirde Teccan e Pili TV on calminama on jowama on jettama en jetti haalleɓe en jetti bandiraɓe tawaɓe ɓe a wiyama bisimilla ma e ngal ɗo dawal kono en ceertani sababude alay saago kalna en jangde ma holto ndewɗa e holto paɗa yetta babam Ousmane Alpha miɗo yettuma no feewi miɗo yetta yayam Houlay Sow miɗo yetta kurijam fof miɗo yetta joom gallam Babacar Sambou je vous jam e jaha ɗum noon haalagol ngol so Allah lamɗo jaaɓi jarama